weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to mbaña to ferella to windinga to haymedada to dabbe to dabbana to ñabina to ñabina to jawaldi mango to gurela cooga to hijaja to tampi daro to burguduna to atena to buubu awdi to lewe to mbotto to rufi awdi ko on takusan juula ha e nder galle ceerno Abou Diaba Sow to beelila gawdi wuuro nayi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie aleta janggo o woni julde taske ñalawma altini noon galle lamorgo hollori ko ñalawma férié chômé payé woni tigui ko ñalawma foftere to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi Macky Sall gam hurma lewru gam hurma julde ñalawma julde taske o ɗum saabima noon hawa yaafima fodde temedde joyi e sappo e jeegomo neɗɗo taw ko nangganoɓe ne dumba e nder kasoji ha joni to leydi Sénégal to Kédougou biteɗo Ousmane Silla ko maire Kédougou o yaltini enveloppe mo 2 millions wondude e jawɗi kewɗi layyaji o fecciri fodde 37 limam tawteɓe e nder commune makko to leydi Mali ma en jaa ha to Kadiola toon noon ko abto Kadiola ko wuuro Kadiola noon ko kolleri tigui wuuro ngo kala jogui ko appareil goto ko fati e baɗo mise à jour joguiɓe carte assurance maladie obligatoire on machine noon kene wona lewru joni ko panɗo ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi to leydi Côte d'Ivoire ko toɓoji kewɗi ndiyam caami toon fodde sappo jeenayyi neɗɗo mbasi hen pittali mumen fodde yimɓe joyo woɗɓe mbarmi hen e nder Abidjan lamorgo leydi ndi to leydi Guinée Conakry sagataɓe tato taw ko mawɓe FNDC woni Front National pour la défense de la Constitution nangganoɓe guila talata ɓe goppitama aljuma hanki ha laaɓi to leydi Burkina Faso joyo mennoɓe wonde hooreɓe leydi Burkina Faso bismanaɓe batu ko joyo tan notiti e ko ɗiɗo tan notiti e guna batu tato heddiɓe jaɓani tawtorede guɗon batu to leydi Sri Lanka to noon ko seppoji gulɗe jawwa mbaɗi toon ɗum saabima ha oɗo saaha joni gonnoɗo hooreji leydi ndi on darti hoore makko o dogui tigui omo yaadi noon e sette dadiɓe hewɓe no fewi o holliri noon ha joni omo heddi kay wonde hoorejo leydi ndi bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren kala rafi mo Allah addi jomiraɗo o ene jippini kene safra ɗum hano hannirtini so wona tawa kay ko rafi mayde an moƴƴijam dogata e nder ɓandu muɗum an tugiɗo an kofiɗo an jonkuɗo tigui jokkude enɗam donkuɗo jokkude enɗam mo yahata juma yahata jama hutoro gurel te joni jittuɗa hoorema hano hannirta ni an tinɗo jaɓede ɓandu mum tension hémorroïde cholestérol ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje ɓandu ƴakkoru ustoraɗo goragu mo nanggata taare ƴettu gurel ti walla mbiyen gurel teya joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni gurel ti ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol gurel ti ko warga ko ala produit chimie ala haydara a wulnan ndiyam ma ha wuula itta hen ko jamirɗa mbaɗa hen aɗa yara joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni gorel ti kala jiɗɗo noon hutorade ɗum jiɗɗo hebde gorel ti jokkodire ɗeɗo tonggode so tawi ko gonɗo to dowlaci tentude Amérique jokkodire biyeteɗo Abou Sow kawral Fouta business
numéro makko ko plus 1 347 701 56 77 tawi ko gonɗo to leydi France jokkodirta koye biyeteɗo Haruna Gayda numéro makko téléphone ko 06 50 99 64 43 so tawi ko gonɗo to leydi Sénégal jokkodire Mamadou Gayda numéro mum ko 77 128 23 46 so tawi ko wonɓe to leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye biyeteɗo Hamidou Ba numéro mum téléphone ko plus 225 01 53 115 154 kala jiɗɗo noon hebde ɗo ko ɓuuri labde kala leydi gonɗa noon so tawi a jokkodire ɗeɗo goto ɗeɗo tonggode leydi gonɗa kala majum haalane holmo poɗɗa jokkodirde so tawi aɗa yiiɗi hebde ɗo ko laaɓi aɗa yiiɗi andude holko woni gurel ti e holko gurel ti nafata beele an rafi gonduɗa o gurel ti ne safra ɗum jahata koto internet to site mabɓe internet mbaɗa www gurelti.com taw foof koye minuscule ma yi gurel ti ganda nafoore mum ganda no hutorte ƴeewa so tawi kay ene yaade rafi maɗa so tawi ne yaade rafi maɗa musidɓe tedduɓe kutorɗa ha no hannirta ni gurel ti ko leggal ngal Allah jippini safrowar rafiji kewɗi taw ummori en koto Corée du Nord ala rewam ala produit chimie ala haydara ɗum noon kutorɗen gurel te kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone hoyre-biir jeenaya lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah so tawi koto karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah nangan en ha mbawon yiide en to banggue nete ɓossoje kabdu ko adi kabaruji men e ɗemgal pulaar noon hono jayde moon jayde men jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e dendagal layleteri muɗum en gardogol Sara Abdoulaye Sara e dendagal gollotoɓe jande kala emina mbiya on juulemo wuuri yona juula kewɗo Allah rokki en tawede oɗo saaha mo wuuri yo rokku hiso oɗo saaha hikka yo rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri emina ñaago on tan yafuya dendagal konguɗi ɗi men ɗon nande ɗi belani on walla dillindi ɓe pittali moɗon guila noon e habaruji he ha to banggue buuɗal yurmede ha e jewte bawɗe wonde foof kala ko meɗon nande hen tawi fewnitaki on walla dillinino ɓerde moɗon min ñaguima on nde jellotoɗon min jaafoɗon min wonno sababu amen tan ko yon tinna ko yona pina habaruji men ɗemgal pulaar ha joni on banggue hono fedde heblo sukaɓe Afrique e gardogol ceerno Habous Diallo e dendagal bureau gollodiɓe makko kala eɓe ndenta eɓe mbiya on dendagal hettiyankoɓe jayde nde to gonɗon ene gonirɗon foof juulemo wuuri yona juul kewɗo yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri taw eɗen ɓeyde diine men ustaki allahumma amina ha joni koye on fannu keddoɗen hono khalifa diine mo wuro likseyba gorgol biyeteɗo ceerno Oumar Alpha Sy ene waɗa dendagal ummal islam dendagal likseyba naaɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe kala e dendagal julɓe to mbawi wonde kala omo wi on juule mo wuuri oɗon jelloɗo jaafo yo Allah rokki en tawede oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeyde diine men ustaki allahumma amina habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen galle lamorgo ɓe ɓayyini communiqué hollide kay wonde ñalawma samba miñum julde woni ñande altine ɓawo janggo o ko 11 lewru morso ko ñalawma férié chômé payé e nder jokle leydi he kala ko ñalawma noon foftere kadi ko ñalawma joɓeteɗo leydi Mauritanie noon leydi Mauritanie noon kañum en mawninta julde mabɓe ko ñalawma alata janggo o hono yogga e leydi julɓe kewɗe tawteɓe e nder windere he ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar police nationale halfinaɓe ndenka e kisala wuro naktore ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau ji ɗiɗi mawɗi no fewi ɗina réseau ji noon dartorno tigui ko addude yimɓe e nawde yimɓe taw koye mbadi ɗanne suuɗari woni trafic ɗanne suuɗari woni trafic dime woni tigui ko wiyete trafic yimɓe ɓe kolliri noon fodde ɓe jiiti galle goto fodde 50 neɗɗo ene mofta nder ɗin galleji taw ko yinnoɓe nawede addaɓe en yiɗde nawede to banggue ɗanne suuɗari woni ɗanne ɗen ndewani lawol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kawguel baccalauréat
sanno ngel hitande hikka e nder radio ko leydi Mauritanie kala yalti ha laaɓi gila ñande aljuma ɓennuɗo aljuma hanki o e nder jokli he kala hollirama ko 4 ujunere ene fawi temedde ɗiɗi e 5 élève ko ɓen tigui jano ɗaftodiral ngel ɗon kawguel résultat ji ɗi noon ina tawe e nder kala jiɗɗo hebde kay résultat ji ɗi ha laaɓa jeyata koye site Mauritanie wiye ɓe jogui site ne wiye site Mouri Bakka so tawi a naati toon ma heɓa résultat ji jiɗɗa kala ko fati dendagal concours aji battiɗi nder leydi he ene teska noon hitande hikka nde place uji 4 woni premier deuxiéme troisiéme ha yetti quatriéme kala ko rewɓe sukaɓe rewɓe kañumen gardi ɗiɗon poos woni keedi yesso guila 1 ha yetti 4 ha quatriéme ko rewɓe dendagal série ji confondi baɗateɗi e nder leydi he kala so tawi noon ko élève so tawi noon ko gonɗo premier o mo wiye Salka Brahima Eline Bouka o ko élève o jeeyata o tigui o janggi koto lycée d'excellence Amadou Nouakchott Ouest D o heeɓi noon ko moins de 17,94 sur 20 ko woni tigui sappo e jeeɗiɗi piccal capanɗe jeenayyi e dow toɓɓe nogas namdata dow ko ɗum o heeɓi so tawi noon ko garɗo deuxiéme o on ko série on noon mbiɗen ko série D so tawi kadi ko garɗo deuxiéme o ha joni ko série D woni science naturel ko suka debbo biyeteɗo Mettou Saleh Khoutoura on heeɓi ko 17,74 sur 20 ko élève noon to école Housseyni mo Arafat ari troisiéme ha joni ko suka élève debbo biyeteɗo Fatimetou Baye biyeteɗo Fatimetou Baye el Khatara on noon omo janganno koto école biyeteɗo El Housseyni mo Arafat mo Nouakchott ko série D kanko e hoore makko no série scientifique o heeɓi ko moins de 17,43 sur 20 so tawi noon ko garɗo quatriéme o on woni nayaɓo o ko Khadjetou Mohamedine Ahmedou ko élève école annexe mo Nouakchott Ouest D o heeɓi noon ko moins de 17,55 sur 20 on ko série scientifique woni ko mathématique série C ko ɗum woni ko waɗi ko kala noon jiɗɗo yidde noon yiɗɗo kay yiide dendagal résultat ji ɗi kala mbiɗen jomum yahata koye site mouribakka.com ma waw hebde ɗum hano hannirta ni ko teska kadi hitande hikka nde e ngel ɗo kawguel baccalauréat 2022 élève ɓurɗo famdude duuɓi e nder heɓɓe ngel ɗon kawguel o yarata koye duuɓi 14 omo wiye Abdourahmani Mouhamed Ali mine moyni ko moyni o heeɓi noon ko moyenne de 12,54 sur 20 ko ɓi men ɗo wonde ministre biyeteɗo Mouhamed Abdourahmani Wulu moyne ko bakka série D ɗum woni ko heeɓi ngel ɗo kawguel eɗen mbiya tan dendagal heɓɓe ɓe yo jogo jaam ɓe keɓani ɓe eɗen mbiya yo Allah newnan ɗumen hitande mo fande nde ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jaagogal kalfinade ko fate cellal aade gollidiɓe mum ɓe kolori aljuma hanki o ko ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetato yimɓe tata woni holkisnoɓe nder waktuji nogas ene cakkitiɗɗi hen temedere e capanɗe jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 nogas e nayo kefti cellal mumen paati galleji men hay goto noon ñalawma hanki o ala mo rafi o yooɓi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jeyana ha to kay haydi e nder hôpital mo kay haydi debbo goto jaɗo duuɓi 37 biyeteɗo Aminata Abdoulaye Diakom o heptima toon o jibini noon funeɓe nayo woni ko wiyete quadruplé kamɓe ɓikkon nayon kankala ko ndewona hen ɗiɗon ene cellini mbiwen haydara ala ko gondi ala ko musat ɗumen ɗiɗo heddiɓe noon teskama tigui ne febli no fewi woni tigui ene pamɗi sembe no fewi e oɗo saaha joni tawi tigui nder veruji woni ko wiyete couveuse kanko Aminata Abdoulaye Diak noon hollirama tigui ko miskino Allah joom galle makko kadi wona gollotoɗo e oɗo saaha joni koye chômage woni ala liggey ɗum noon oɗo saaha joni mawɗo catala toujours wonki tigui yamirore nde ɓe mbawata winditede kayen e registre taw ko ɓen heɓoɓe balle kala saaha ummade kay catal ngal nde ɓe mbawata kadi heɓɓe wallede kanko debbo jibinɗo keptiɗo on e dendagal ɓesgu makko kala nde ɓandete ko wiyete carte kanam woni carte assurance maladie tawa kala nde ɓe cellani mbawa heɓde safruji mabɓe hano hannirta ni siftinde on ɗon kadi ko ɓoyani ko kene wona jonte ɗiɗi joni suka debbo tokoso mo duuɓi 19 heptinoma dañino funeɓe tato to hôpital mo attara on noon funeɓe tato hen ɗiɗo ko ndewon gonɗo gotel ko gorel to hôpital mo attara eɗen mbiya tan jibinaɓe kala nde Allah wurnata barkina waɗa hen barke saabu kay ɓiɗɗo so jibinama tampere nde ko nene jeeyi kono kay so barkini ko Allah andi naftortoɗo ɗum noon yo Allah wurno barkina habaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen conseil d'administration taw ko groupe banque africaine de développement woni bata ɓe jaaɓi ɓe ciifi ñalawma aljuma hanki o jeetati lewru morso to abbey
Abidjan eɓe jaɓi noon eɓe ñamla leydi Sénégal 121 million taw ko haalis roso weccitama e CFA mo leydi Sénégal ene qime ha capanɗe jeeɗiɗi jeenaya milliard franc CFA ndena ñamande noon ko yidde ɗoftude kay ɓen remoɓe tawa kadi koɓe kewani don no fewi fodde kay kene qime ha temedde jeetati capanɗe joyi ujunere ko wiyete petit producteur tawi ko remoɓe tokkotoɓe famduɓe doole no fewi e nder ɓen noon hen 35% ko rewɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Cheikh Oumar Ndiaye wondude Cheikh Abdou Bara Dolly ko on ko député Abdou Bara Dolly Mbacké ko député nanganoɓe kay e oɗo saaha kala guila dillere sakkiri wannode kay e seppoji ɗi gondano yamirore kay nanganoɓe ɓe goppitama ha laaɓi e oɗo saaha joni ɓe mbaw tigui ngolde tew e nder galleji mabɓe e isgoɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyan ha to Fass aljuma hanki o teskama embouteillage kulɓiniɗo no fewi e nder Dakar tawi saabi ɗiɗo embouteillage noon ko yimɓe hewɓe yaltude ñalawma hanki o taw ko wonɓe heblade ko fate julde taske ona embouteillage noon bandiji kewɗi jalti hen gam yidde profitde e nder profitde mabɓe noon eɓe kewi yande eɓen domnoɓe autoji guila e taximan uji ha e joom autoji personnel kala koye ndina mbadi noon to legal Fass ko agresseur uji ɗiɗo waɗi tigui bandiji ɗiɗo aɗaɓe dow moto mumen mbaɗi tigui jangu mumen e jooma taxi goto ɓe mbaɗe cippiri makko ko juuti noon gam yidde heptude recette makko woni dendagal ko ñalluno liggade kala yidde heptude kanko ne fondi hen gurna makko sali lang ɓe mbaddi ko juuti e piimo laaɓi e junggo o sakkitiri noon ko faade to hôpital Mofane heeɓi toon safaruji makko to hôpital Mofane ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeeyan ha to Kolda hôpital régional mo Kolda noon en tawe tigui e yolaru mawnu no fewi caggal kayne tooɓo hewnogo ndiyam sami toon aljuma hanki o hôpital o noon kala e tawede hôpital o kala oɗo saaha joni tawe dedal manggal ndiyam no fewi kadi ko ɓuuri teskede oɗo saaha joni hay e nder cuuɗi hen tawa ko cuuɗiɗo ɓe cellani tawate e oɗo saaha kala tawe tigui ko mbi dakka ndiyam guila hanki noon faade oɗo saaha joni eɓe goni horsude ɗen dijƴe tawateɗe nder ɗiɗon cuuɗi oɗo saaha kala noon hollirama tigui ɓen gollotoɓe nder oɗon hôpital e yimɓe tawateɓe nder falde Kolda kala ɓe mbaɗano erango faade laamu ngu wonde hôpital oɗo saaha joni koko tampi no fewi kadi hôpital ko kiɗɗo ko tampude no foti waɗede ko wiyete fewnitede garɗitine hano hannirta ni ndeɗo tooɓo ndeɗo ƴiwonde noon e ndiɗo yolaru ene tengtina tigui wonde koɓe kaali ko wonde hôpital o ne foti waɗede ko wiyete la réhabilitation woni tigui mo foti fewnitede o garɗitine ha o yaada e jamanu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeeyan ha to Kédougou Ousmane Silla kañum woni maire mo Kédougou o waɗi golle payjonde no fewi noon kala golluɗo golle jodde no foti haalede o yaltini enveloppe tekkude no fewi enveloppe o waɗi hen ko million ngaji ɗiɗi taw ko franc CFA wondude e jawɗi kewɗi no fewi taw ko jawɗi layyaji ona enveloppe noon o fecciri ɗum e jawɗi ɗi kala ko ɓen wiyeteɓe imameɓe taw ko imameɓe ratiɓe tawateɓe nder commune o so tawi ko banggue haalis o rokkira tigui ko nder hôtel de ville to woni to mairie to jawɗi ɗi noon jawdi kala elmami kala wonna ko ha e nder galle muɗum yoga e elmameɓe ɗon ko kanko Oumar Silla e Ousmane Silla e hoore makko kanko tigui ƴetti yabɓi koyɗe makko ha to galleji lim elmameɓe to o rokkiri ɗumen yoga e ɓen elmameɓe o rokkiri ɗumen ɗiɗon layyaji o holliri noon weltare makko hen no fewi kadi o holliri sinno ko yidde makko sinno kay ko mbawka e yidde makko kay wonno ko dendagal kedduguɗo naaɓe moni foof wawa hebde layye mum hano hannirtini wawa kadi hebde haalisal seeɗa taw kadi koko waɗiri ɗum noon oɗon layya ɗum noon ko golle paajuɗe no fewi eɗen mbiya tigui yo Allah lomtina allahuma amina ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar ma janduten ha to Kolda so Kolda noon hono biteɗo Sokna to Kolda biteɗo Sokna Ñaña Fall Ba gam yidde kay weltinde ɓen sukaɓe guilay bayeji alyetimaɓe ha e miskineɓe kala ɓe jinnaɓe mumen kewani doole no fewi kala o hettini kene ɓuura ujunere cukalel o wawi tigui hettande ɗumen comci kisi no fewi joɗɗi beele kay ɓen sukaɓe ne mbawa weltade mbawa tigui mosde hano hannirtini Ñaña Fall Ba guila 1975 o golloto tigui walla dillata ko wiyete social kala julde taske noon walla julde korka omo heewi wadde gueɗe payde nde baɗi ni so sodde comci ha heewa addana kay miskineɓe tawateɓe e nder to Kolda hitande hikka nde noon teskama ko ujunere complète taw ko sukaɓe worɓe wondude temettete jeeɗi capanɗe jeeɗiɗi joyyi complète taw ko sukaɓe rewɓe ɗum woni ko hetti gam yidde weltinde ɓeɗon sukaɓe e nder dokkirgol he noon o erima dendagal julɓe Sénégal kala nde tinnoɗo tigui ɓeyda duwaw jokka duwade duwanade leydi Sénégal e oɗo saaha joni beele kayen tension ngaji tawateɗi nder ɓerɗe ɓen yimɓe dawrugol ɗin tension ngaji beele Allah rufa hen ndiyam salliga ha yimɓeɓe mbawa deccude leydi ndi decca
ha tigi dumo e jam e kisala hono no wonirno hanki heccankini ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal accident kulɓiniɗo waɗi e dow autoroute a péage accident o waɗi noon koye axe Dakar AIBD woni aéroport Blaise Diagne o waɗani noon hay goto mayani hen accident o waɗi ko sanga 16 heures woni 4 heures kikiɗe hay goto mayani hen kono teskama yimɓe jeegomo gañimi hen accident o noon ko autoji nayyi bukkodiri pelɓodiri e nder ɗin autoji nayyi hen goto ko bus ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono mbiruɗen gardidi kabaruji men gam huruma ñalawma julde taske o Macky Sall horejo gendi Sénégal o waɗino hewade kala ñande julde walla kala ñande so weeti ko indépendance ko so yurmade kaye e yafade yoga e yimɓe taw ko nangganoɓe dumba e nder kasoji ɗeɗo julde noon gam huruma ñalawma o wawi yafade temedde 5 e 16 prisonnier taw ko sohnoɓe e nder kasoji ɗi leydi Sénégal e nder ɓen yafaɓe noon tawe hen ɓe cellani tawe hen kadi nayeɓe joguiɓe duuɓi 65 fayi dow woni koɓe jaɓani yafade tan ko ɓen yimɓe tumaɓe ko fati e viol walla waɗoɓe ko wiyete pédophilie woni wondude cukalon tok tan ko gandani jontani walla wujjude dabeje dammireji jandani e ko ɓen woni ɓe waɗani ɓen kay ɓen tan woni ko waɗani walla waɗoɓe trafic leɗɗe taw ko leɗɗe kaɗade soppede waɗoɓe trafic mum ɓen noon hay goto men o jaɓani yafade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade gollidiɓe mum ɓe kolleri aset hande o ko temedde 7 yimɓe jeeyo woni holkisaɓe e nder holki e nder waktuji nogas ne cakkiti ɗi e nder holki so hen noon nogas e jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder hen tato e nder ɓen nogas jeegomo hen tata ko ka importé woni ittuɓe caggal leydi nogas tato heddiɓe noon ko communautaire woni hay goto men andata guittira fio e nder ɓe cellano 11 kepti cellal mumen hay goto ala tampuɗo hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi fittano muɗum leydi Sénégal ene yara 66 ujunere temene 61 neɗɗo winditiɓe doggol corona e nder ɓen noon no 64 ujunere temedde 4 kepti cellal men hano hannirta ni so tawi koɓe rafi o yooɓi pittali men ɓe jettima ujunere temedde 9 e jeetato neɗɗo e ñalawma hande o noon ha active woni wonduɓe morso taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe koɓe 66 neɗɗo so tawi kadi ko fuɗɗiɓe ƴettude ñakkoji men guila ñakko ngo naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara e oɗo saaha joni million ne fayi temedde 4 e 93 ujunere temedde 9 woni 1 million 493 799 neɗɗo ko fuɗɗi ƴettude ñakku men kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal jeeyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen correspondant men musidɗo men Amadou Issa Kébé jaam ñalle men assalamu aleykum. aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah asalmitama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor hôpital ɓurɗo mawnude e nder Ziguinchor o eɗen gandi ɗeɗo balɗe fof eɗen kaala affaire million ngaji 50 tottanode affaire coronavirus wonande liggotoɓe ɓe ina wayno naatino juuɗe diltoro o ɓe namdima diltoro o woni mabɓe jooɗima lebbi 6 keɓani kalis o woni hen jooɗima lebbi 3 woni hen jooɗima lebbi 2 diltoro o jaabiɓe wi ko kalis o de heeɓi kono noon fewniri radio scanner mabɓe o taw ina boni ɓe mbiɓe ko 3 memata 9 ko kalis o ɗo wawi wonde fof ko yo yaltin ko ɓuuri yawde e yaccade eɓe cohli kalis mabɓe kanko noon o ƴetti coince o yeehi Dakar ɓe mbi ɗo mo wuuri ɗo mo wurtima koyngal makko artuɗo henna ko woni hen foof noon ko kalis mabɓe tan ɓe namdi eɓe ganni noon yaade grève de la faim ko aɓe ganni kadi wadde abandonné golle ɗe hôpital o wasa liggede hay goto kadi wona liggetoɗo toon daro toon ina liggo e nder hôpital he ɗon ɗo ɓe keɓani kalisaji mabɓe ɗum noon eɗen gandi ɓe gullitima noon ministére mabɓe Marie Khemesse Ndiaye yo waw daranade ɓe hen ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe keeɓa kalis mabɓe ɓe gullitima président de la république yo waw daranade ɓe keeɓa kalis mabɓe o ko ɓuuri yawde e yaccade so ronki ɗum golle ɗe jogori ko waɗede abandonné hay goto jogorani gollade e oɗo hôpital ɗum noon moƴƴani kam e ñawɓe enen mbiya juule mo wuuri dennangal hettotoɓe weltare TV gardugol ceerno Habou Diallo Sar Abdoulaye Sar Ghalii Abuu Bah e dennangal correspondant ji ɗiɗo mbawi wonde foof e dennangal hettotoɓe hettiyankoɓe onon foof on mbiyama juule mo wuuri eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah hokken ndugngu moƴƴu
bi jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko mbawgu hejji e meɗen Allah adda moƴƴere jippina moƴƴere aduna o fo Allah deña leyɗele ɗe jippina jam Allah ina wawi yo Allah waɗani ɗum bi jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya barke nduɗo lewru ya barke arfa baɗanoɗo hanke o Allah ina wawi yo Allah waɗani ɗum Weltar TV musidɗo mon Ahmad Isaga Kebe gorko mo mboto kabarujo ɗo fo ɗo radio Zigi FM jokkondirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah ken walde jam. Allahumma amina sidi Kebe eɗen mbiya tan ɓen yiɗɓe wadde grève de la faim yo pat kam ha ñama layyeji mumen habaruji men ɗemngal pulaar so mbima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena jen ha to wuuro witego Kajola altine nayyi lewru juillet no gonɗen ɗum yimɓe waɗɓe taw ko waɗɓe abonné de l' assurance maladie obligatoire woni ko wiyete AMO tawateɓe e nder cercle mo Kajola e kolliri mette mabɓe no fewi wonde kayi ɓe mbaɗi sabu hollirde mette mabɓe noon ɓe mbaɗi diɗɗal mabɓe ɓe jeehi tigui ha to galle chef de centre de santé wuuro ngo hollirde toon mbaɗi toon digne mabɓe e moɓodiral mabɓe hollirde hen mette mabɓe saabi mette ɗe noon ko hollirde kay wonde wuuro ngo kala jogui ko machine goto on appareil noon kañum waɗata mise à jour ɗen carte biteɗe AMO woni tigui assurance maladie obligatoire on machine kadi ko panɗo ɓe kolliriɓe ko panɗo kene wona lewru joni kala noon jiɗɗo hutorade kartal mum so yiiɗi wadde mise à jour ɓe kolliri ma jumuya ha to Sikasso noon en tawe temedere kilométre hakkude mumen gono wuuro witego Kajola ɗum noon ko caɗele mawde no fewi ɓe kolliri hollere noon wonde Kajola ko wuuro tawetego kiloji sappo to kerola hakkude mum e leydi Côte d'Ivoire ko wuuro noon taw ko wiyeteɓe Folona en kañumen ɓuuri jeyde wuuro ngo noon e waɗi fodde 50 ujunere habitant woni fittanu tawe wuuro ngo haɗani kamɓe foof e hewde ko appareil gotel woni machine ngel gotel ɓe jogui guel machine ngel kadi oɗo saaha joni koko paani ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar SPM woni section syndicale des péagistes du Mali ko catal halfinaɓe kay hujjikintoɓe ɓen gollotoɓe e poste ji à péage tawateɗe nder leydi Mali ɓe mbaɗi noon point de presse mabɓe hollirde balɗe ɓennuɗe hollirde mette mabɓe e namdade laamu kay oɗo saaha joni nde ɓeydo tekkinde nden ka mabɓe ɓen gollotoɓe nder ɗiɗon poste ji de à péage ɓe kolli noon kala saaha janguji ne mbaɗe mabɓe eɓe mbara hen ɓe mbasa hen hewɓe mabɓe ne mbasa hen pittari mumen saabu kay en octobre e lewru octobre 2017 yimɓe tato mbaranoma to poste péage to nokku biteɗo Sanankoroba e janvier 2020 yimɓe ɗiɗo mbarama to poste biteɗo poste mon Djema so tawi noon ko mars 2020 ko yimɓe ɗiɗo kadi mbarano to wiyete Zanzigo to wiyete Zangasso so tawi noon ko juin 2022 ko neɗɗo goto woni tigui e nder lewru maydu neɗɗo goto warama to poste mo Sana en limtani noon ɓen barmoɓe gañiɓe hen ɓe ne mbayno koce en limtani ɗumen ɗum noon ɓe mbaɗi erango faade laamu ngunde ɓe to tigui ɓeydude tekkinde nden ka e kisal mabɓe seno mima to leydi Mali koto Côte d'Ivoire paɗena Côte d'Ivoire heeɓi ɗeɗo balɗe toɓoji kewɗi ndiyam no fewi ɗina toɓoji noon caabima yoolay ɗum ha yimɓe sappo e jeenayo mbasi pittali mumen joya wonɓe mbarmi hen e nder Abidjan lamrugo leydi ndi galleji kewɗi e oɗo saaha joni mbi dak ndiyam ha joni noon kala mbi dakka ndiyam kake kewɗe boni hen Alassane Dramani Ouattara ko hoorejo leydi ndi holliri sunare makko mawni no fewi o duwnima dendagal ɓen wasde hen pittali mumen e gañiɓe hen ɓe kala omo waɗi kadi jeettingo erago faade dendagal ɓesgu makko kala holɓe nokkuji kay taw ko nokkuji to ndiyam tuddinta walla laabi to ndiyam rewata yonde tinnoto egga ko ɓuuri yawde e accade beele kayne mbawa dandude pittali mumen koto leydi Guinée Conakry paɗen yimɓe tata taw ko ardiɓe catala bitegal FNDC woni Front National de la Défense de la Constitution ɓe nangganoɓe guila talata goppitalaata ɓennuɗo ɓe goppitama aljuma hanki o jeetati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓe goppitama ha laaɓi ko ñande alkamisa hecci hanki noon ɓe ɓenninnoma to kasomo civil mo Conakry ɓe nanguirano noon ko nanggugol cofgol no fewi ɓe nanggano ko nder siège mabɓe to FNDC toon woni ɓe nangga tawa kadi ko police ari to nanggude ɓe nanggugol cofgol no fewi nanguiriɓe ndolagu yimɓe tata ɓen noon ɓena goni hono Oumara Silla wondude e goɗɗo ene wiye Alpha Mediaw Ba e goɗɗo ne wiye Mamadou Billo Ba ko ɓeɗo tata woni teɓanoɓe soknoɓe goppitama ha laaɓi koto leydi Burkina Faso paɗen laamu transition go Burkina ɓe bisminoma dendagal ɓen mennoɓe wonde président ji leydi ndi tawa kadi ko ɓeno gam yidde kay ɗum gon batu noon ɓe jinno joɗam ko aljuma hanki o wonnoɓe président ji leydi ndi noon ɓe bisma koto palais présidentiel mo Kosiyama Mujibou Batu ngu noon wonno tigui ko wadde belditale kaldigal woni ko wiyete réconciliation nationale beele kay ɓerde ɗe foof ne gona goote kamɓe foof ɓe jogo anniye goto haɓe
mbawa huccidde ɓeɗon seɓitiɓe mbawa habtade ɗumen hano hannirni teskama nona ɗum ko ɗum noon saabi tigui haaɓe bisminoma Blaise Compaoré men noon wonde hoore leydi ndi dogɗo kayine moltoyno to leydi Côte d'Ivoire tawa kadi ko ñawaɗo kaddi gurdam mum ni soke o ñawirno noon ko juuɗe makko moddude e wargo Thomas Sankara yimɓe teskama noon e nder nguɗana batu noddanongu tato e ɓen ardinoɓe leydi ndi tato jaɓani tawtorede nguna batu ɓen goni noon hono ko wayno biteɗo Yaya Boudani arani wondude rok marque Christian Kabouré on kadi arani rok marque Christian Kabouré nen yimɓe makko yimɓe landa makko e yaadi makko kala gila suyandak subaka law tawa tigui gari darima yesso galle makko jiiɗi kay haddemo yaltude so tawi omo joguino anni yaade tawtoriyede batu ngu hollirde kay ɓe jiiɗa ɓe jaadani komo yaaha tawtoriyede ngun batu ɓaade kay Blaise Compaoré ene tawtora ngun batu tawa juuɗe mum ko moddi e wargoji kewɗi ɗum noon ɓe jiiɗa tawtoriye nguna batu kono noon kadi hono biteɗo Michel Kafondo on e hoore mum arani tawtorade ngunu batu o noon holliri tigui ko wona karɗo cellal no fewi Yaqouba Isaka Zida on e bisminoma e batu ngu kañum e hoore mum jaɓani tawtorede ngun batu holliri noon batu ngu no waɗirani fewani hay cetta ko ɗum saabi jaɓani arde tawtorede nguɗon batu uddirtena kabaruji men ko leydi witedi Sri Lanka noon ardi leydi ndi ko biteɗo Gotabaya Rajapaksa ko kañum woni président leydi ndi e oɗo saaha kala noon Sri Lanka woni koye seppoji gulɗi jaw yimɓe hollirde metti mumen e laamu ngu sababu seppoji ɗi noon ɓe waɗoɓe seppo noon tawate e lamorgo leydi ndi eɓe mbaɗa ɓoodi haaɓe jetti haaɓe kuuri galle makko to galle présidentiel ɗo ɓe goppi e nder galle makko noon ñalawma hande o noon asata hande o dogi tigui o yalti galle o dogi omo yaade sete timmuɗo fewi taw ko militaire uji woppi galle o ɓen seppoɓe noon mbawi tigui nadde ha e nder galle o ha e nder cuuɗi he hollirde hen metti mumen ɓe kolliri noon premier ministre makko kañum e hoore mum holliri eɗo saaha joni ne paari démission de kono haɗani seppoɓe duppi galle makko kanko président noon holliri tigui ha e ɗo saaha mo kalten kanko woni président leydi ndi omon woni nokku cirɗo taw kadi mo wondi e unité militaire joguiɓe ndenka makko o holliri noon ko ñande talata ko ñande alarba 13 lewru morso gonɗen ndu o ɗamini wadde démissionné makko holliri tigui wonde o opiti laamu ha laaɓi kono o holliri ɗo he nden noon ko kanko woni hoorejo leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaar jani moon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu tini ma ene wiye on juulemo wuuri yon juul kewɗo oɗon jalloɗon jaafon ñalawma janggo noon so Allah yettini en keɓata arde habaruji ko ñalawma foftere habaruji ɗi mbaɗata ñande altine noon so Allah yettini ma en ɓamtu habaruji men hano hannirta ni